jam Allah wale mun bandirabe musibbe tedduɓe yewen ko ɓe yaw pindi tv ya hen garti e bawde Allah hubtidinde mon oɗon aadi mo pindi fiɓodirede nde fulɓe addan ɗon kala subako sifa e kala gaɗa jayde leydi Sénégal hande aljuma jeenayi lewru décembre 2022 hene wayno Allah haali on 5e séminaire intergouvernemental jubbinaɗo to Paris lamorgo leydi France tawtorede tigui ɓe on hoorejo jagorɗo leydi Sénégal ene wayno kan ɓuuri artude nder jayde ƴewɗo subaka kono non tigi uddiri jayde ngenire lo Soleil national be ngare natal makko kanko on horejo jagor leydi Sénégal Amadou Ba wondude tigi mo leydi France Elisabeth Borne be mi tigi ko 6 accord hakkunde tigi denon leydele 5 feuilles de route de ngana tigi mbadam hen adopté o ko fate fannu jangde ko fate fannu cioftal balli ko fate fannu finatawa kono kay ko fate bamtare e haali faggudo ndudon leydi Sénégal ko fate odon fannu ndema woni agriculture durable défense de sécurité den ke kisandi do leydi Amadou Ba premier ministre mo leydi Sénégal oui ko la France est disposée à aider notre économie à être plus résiliente di don ko ngi ngam kay ya leydi France wala tene ko yuti ndudon fo gudu men kono kay yande don jonde wodi tigi ngartami wiide jayni ko le Soleil wonde tigi di don leydi France wodi min accordé ki ne tolno 100 milliards ko projet men na CFA ngam kay al khali de don no tobbe wala mbiena di don fannuji di limtuden do joni ko na dum ko be ngarti tigi odon aide publique et al khali odon développement be mbik 984 milliards de francs CFA wara positionné ngam Sénégal hitande 2019 ha fanma hitande de don 2023 nden jonde tigi woni ko jeyndi en ko be le Soleil ngati e gal don natal tigi Amadou Ba wondude tigi Elisabeth Borne kono kay odon araray leydi France araray leydi Sénégal et on araray ngudon gomu Union européenne ngudden den jeyndi Dakar Times a joni article al khali odon on 5e séminaire gouvernemental franco-sénégalais on appui budgétaire de 100 milliards de francs CFA même ko 2019-2023 appui de la France fa de leydi Sénégal ko radum ko nder ne don jeyndi Amadou Ba o ko Sénégal o ko do e Sénégal min ngala tigi nganda kay berde faade ndidon leydi France berde tigi sentiment anti français min ngala dum e wiide Amadou Ba nde don tigi e nder nde don jayde Dakar Times ko na dum ko Elisabeth Borne ko ngi mumti ene tawi don ko la France est en train de mettre en œuvre des initiatives pour faciliter l'obtention des visas ala khali tigi nganda ko besgu Sénégal ngam kay hebde dum visa e ko yoyte tigi nganda kay nato de toto dunde Europe abene de don webtinde dum no hanit ni e din ko kungi makko kanko odon Elisabeth Borne jayde enquête artitique den tobbe nganda kay burdo heñrede la priorité aux urgences natal makko kanko Elisabeth Borne wondude tigi odon primature leydi Sénégal Amadou Ba e di don kongi dibe ciutundiri kono kay nganda ko de don ciufundiri hakkunde tigi di don leydi France e di Sénégal e odon appui wallide tigi odon budget leydi men Amadou Ba artitique odon sentiment anti français wiide dum tigi Sénégal nabe ngala dum kono kay ko leydi hormindi ndidon leydi France leydi tigi nganda kay jottondire badde fayde woni hakkude mabbe ndidon leydi France wiide Amadou Ba ko radum ko e der helode mo de don jayndi enquête be ngati ko natal makko kanko don jayndi enquête horejo Dakar matin o wite ko Pape Alé Niang ngudon gomu kappa hene way non arte makko no handit ni ko coordination des associations de presse didon gomuji rentude ndudon nder ngudon gomu wotru ngam kay habade foddeje haggeji jeyne ko don nder leydi Sénégal kay men den dari langa ngam kay hebdemo odon liberté provisoire kanko Pape Alé Niang ene way non ko hande wonno ko hucundirte odon juge kanko tigi on jeyndi anke Dakar matin l'observateur de Youssou Madjiguène Doro article odon déclaration de politique générale mo Amadou Ba memi ko Amadou des attentes balaiseuses ene way non al khali tigi on déclaration makko de politique générale mo besgu leydi Sénégal sabbi odon fannu faggudo fannu cellal fannu tigi nganda kay ko golle fannu finatawa cioftal balli e fannuji kewdi tigi ko holno e Idriss Seck Boun Abdallah Dionne wonde Abdoul Mbaye kanymen tigi banno préparer odon DGP moyen déclaration de politique générale ene wayno be garti hen be don tigi worbe no jubiniro dum ka won tewte ke hello didabo ha hello tatabo den jayde ngandati den jayde l'observateur de Youssou Madjiguène Ndoura tiagal kan non be ngari e natama be kambe tigi nganda kay ben influenceur sénégalais yano be toto Qatar DJ Rocha ene wayno non singo men
men kala yanoɓe wadde supporter les lions kañumen tigui garti e mbaɗi coupe de kono kay kali no yarno non kono kay holno wurdono ton en guddinden jayde garden koye jayde lasa natal tigui Robin ganda tigui e jungo debbo ene wissa tigui nden oɗon Robin ndiyam tigui ene ƴaaro walla mbiyen ndiyam ene jurto no hanit ɗimɓe mbi que 100 000 mètres cubes par jour un réservoir au sol wonude tigui 10 000 mètres cubes ganda tigui une station de pompage de 6300 mètres cubes heure des châteaux d'eau de 5000 mètres cubes en way non ɓe mbi ko la SONES étanche la soif de la banlieue en way noon alhaali caɗɗele ndiyam ɗo e tigui ganda kay banlieue leydi Sénégal walla mbiyen banlieue dakaroise en way noon oɗon nguɗon goomu SONES tambigol haali diƴƴe men ine tigui pele gam kay ittu ɗum no hannit ni hokkideɓe ganda kay ɗum ko wiite ganda kay ittandeɓe kaɗon ɗum ka laaɓi kono kay ittandeɓe ɗeɗon caɗele ɗum kano hannit ni wiide ɓeɗon jaydenkoɓe las en guddinten jayde le quotidien ma Jambal Diagne arti ko CNSA malnutrition au Sénégal ganda tigui ngakkere nguura faade tigui ɓeɗon suwaɓe ɓe mbi ko enfance en souffrance suwaɓe tigui wurɓe heege ganda tigui mawde ɓe mbi ko sukaɓe yarteɓe duuɓi joyyi ha fayenma lesa kañumen tigui ɓuuri memede haaruduru walla mbiyen ngakkere walla mbiyen ndeɗon heege situation alarmante to Louga e to Matam ɓe mbi tigui toon heege nge ɓuuri teskede to diwan mo Matam e diwan tigui mo Louga ene won noon suhaɓe e ganda tigui ene mbaɗi gorowo col beele de ganda tigui ko ndeɗon ñamde gaari rangde gam kayo koke moni kala jogui bol ɓeɓe siwoji ngal natal tawte e ganda tigui ndeɗon jeyde ma Jambal Diagne ka noon ɓuuri yaaje koye hello mabɓe sappo ɓeɗon jeydiyankoɓe quotidien le quotidien kono ɗum heɓe gatti alhaali cour suprême e oɗon débaptisation des noms de rue beddaji Ziguinchor cour suprême ganda tigui firti ɗum ko Ousmane Sonko wanno itude tigui ko wanno koyo ganda kay waylude alhaali ganda tigui gonka ɗiɗon beddaji kono kay inde tawetno toon to Ziguinchor sanga tigui nde heeɓi oɗon mairie vox populi e natal makko kanko Aliou Ndoye e alhaali on contrat darmamama 45 milliards mo inde Abdoulaye Daouda Diallo sutno inde Abdou Karim Sall sutno ene wayno ganda tigui sifodire ɗi on contrat taw kay ko copreje 45 milliards CFA men o tigui gam kay addude oɗon arme ɗo e nder leydi Sénégal o wi ko wawa wonde scandale on n'accepte pas qu'on parle du scandale de 45 milliards alors que mon budget ne fait pas même 45 milliards o wi ko ganda wawi wiyede ko copreje 45 milliards taw kay kanko budget makko ngal ɗon jagorgal ngal o ardi timmani tigui ganda kay 45 milliards o ardi ko ganda ti kanko woni jagorɗo taaride leydi Sénégal ministre de l'environnement et du développement durable kanko tigui Aliou Ndoye arti tigui kaɗon haala kona ɗum ko ene tawi natal oɗon gorko mo Tambacounda ministre des forces armées o wiite ko ganda kay ko oɗon gorko maître Sidiki Kaba ɓe garti tigui e natal makko notre armée ne ni éthique ni régionaliste ni tribal wonde tigui koninkoɓe leydi Sénégal jeyaka e leñol gotol jeyaka tigui ganda kay hay ɗemgal gotal kono kay jeyaka e diwan goro ko armée Sénégal ko armée Sénégal e wiide makko kanko on ganda kay gorkaji mo Tambacounda maître Sidiki Kaba hello nebo nden jeyde vox populi en guddi nder garden koye jeyde libération ene tawe natal makko kanko Bougane Gueye Dany alhaali tigui on blocage comptaji makko ganda tigui Zik FM ganda ɗum ko caggal comptaji Sen TV oɗon fisque noon waɗi réclamé ko 3,6 milliards ko preñmen CFA fade Bougane Gueye Dany patron mo Demedia ha wi je ne leur doit rien haydara mi jogana hiɓe haydara mi wawa joganade ɓe saabu tigui gonmi koye wadde participative au développement kono kay à l'émergence du pays par ce que holɓe gollinammi ken sonno e temedde tatu innamade kañumen tigui ganda ko ɗamini koye amma fala budde tigui ɓe goppami mi gollo ɗin noon ko kongi makko kanko oɗon Bougane Gueye Dany oɗon debbo walla oɗon suka debbo ita tigui koye oɗon ñalawma talata to Makke waɗa embarqué taw kay ko yimɓe nandi moye oɗon auto 406 on collégienne jarteɗo duuɓi sappo e nayyi ganda tigui o waɗi no planifié foof o yiita ganda tigui taw ko ɗo e Parcelles Assainies Dakar tawi wiide oɗon musi Sène mo ganda tigui suuti kongi e yesso ɗino na enquêteur uji tribune nde Bougane Gueye Dany arti koye alhaali oɗon mo ganda tigui wi ko Macky Sall veut étouffer Bougane ganda tigui ɗum ko gardinde binol ndeɗon jeyni ganda tigui tribune ɓe mbaɗi sacrifié 580 soutien de famille wonde tigui so tawi compte aji mbaɗama bloqué kene amboye temedde joyo e capanɗe jeetato
namade kayumen kala ganda ko manawi chômage kono kay ma won hakkere ma won tampere ma won basal mongal fade muenna dum tigi woni ko tawte nder ndedon jaynde tigi tribune jaynde les échos ari ko yalla hale odon cour suprême mo wi ko Ousmane Sonko be cour suprême wari mo freiné no handi tiagal wadde délibéré on conseil municipal mo ganda tigi wadi annulé ano hanit ni didon beddaji di windi no e indeji gandati belanteje makko projet budget ministère des forces armées miracle du vote à l'unanimité a failli avoir lieu ene wayno non defi wonde gandati taw ko assemblée fo yaade tigi godgol odon budget defi tigi wodde ngol gaddanol dum sabi jayne ko les échos bi ko miracle du vote à l'unanimité a failli avoir lieu à l'Assemblée nationale ko dum ko ngarten ko de don potiti de gandati coupe du monde Qatar 2022 ene wayno non gelon kawgel ene jokki yaade be ngal ko natal mako Neymar Junior Luka Modric wondu de tigi Memphis Depay Lionel Messi den tigi jagundirte ki dangyo hakunde Messi e ganda tigi Memphis Depay ko no wayno walla hakunde Messi e ganda tigi Virgil van Dijk ko aljuma hande o tigi hakunde tigi Neymar Junior e on gorko Luka Modric Brésil Croatie Pays-Bas Argentine ki dangyo woni ko sabade don potite no hanit ni be ko la pression monte le Brésil danse nganda tigi habe ciabano hanit ni ngal don potital ko na dum ko kay be ngarti e barode tedugal ledi men na Sénégal el halti on participation on 217 de l'épopée 2002 wité ko Ferdinand Coly ou les Anglais ont aspiré l'équipe pour mieux la punir ena wayno non ko warti ko potal hakkude men leydi Angleterre no be poussire o do milier be dajjitir dum ngam kay hebde ko mi jidi ko on équipe mo Sénégal d'après 37 minutes de jeu ena wayno ko den tigi Angleterre hebi ko yino o do équipe Sénégal lugude di don bituji didi ko addi o don mi-temps ko addi o don mi-temps wono hay artude o don deuxième mi-temps wadde bit goto ko ngalo potal arti dum tigi wonno ko sifay kala garen jandi leydi Sénégal e o do nyalawma aljuma jenaya lewru ngandati lewru décembre 2022 njeti en manin manti yebi ko be Pinti TV tawte ndere bolleji kono min salminata au passage gram ngandati jaado neebe min kono kay jaabe wadbe min forcé wite que monsieur Elage Sako on do sali au passage kono kay en calmini nganda ko tanirabe Hamad Sira en calmini nganda kay garli rewo garli worgo e mbadi kupti dindi don to mbotu ko dasa kono calmini besku Sénégal tawte ngo nder Mauritanie tawte ngo nder sous région tawte ngo tigi nganda ko totally di France États-Unis d'Amérique tawte be nder johli dunde baba dama wiide kalto pullo woni yo tinno kalto pullo woni ko tinninodo yo beydo tinnare jam dumine nder men ko dewnoden Allah yentere yo jabo ko gofden mo hen yo yarlo no yafo en sabu tigi wazi men timmudi sabu yurmene makko fatabarakallahu yo Allah waden ganda tigi wadanen aljuma mojo malado jam dow jam les jam funangi jam hirnangi jam rewo jam worgo jam dumine nder men ko den nder odon jam denden odon jamma manan didono on jam heje men fatabarakallah to karallagal to wonno ton ko Ibrahima Thiamban kufno haldene ko gorko mo garli belel neba Moussa Nia bandira musibe teddube yallo ken yidaltinal jaram